وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: وأركانه الزوجان الخاليان من الموانع والإيجاب والقبول، ولا يصح ممن يحسن العربية بغير لفظ زوجت أو أنكحت وقبلت هذا النكاح أو تزوجتها أو تزوجت أو قبلت، ومن جهلهما لم يلزمه تعلمهما، وكفاه معناهما الخاص بكل لسان، فإن تقدم القبول لم يصح، وإن تأخر عن الإيجاب صح ما دام في المجلس ولم يتشاغلا بما يقطعه، وإن تفرقا قبله بطل. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. O mo nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintin en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, o wi: faslun, keerol, wa arkanuhu, tugaale dewgal ngal. Tugaale dewgal ngal, o linti ɗe ɗo ka dambugal ɗo, ko o lintata ko tugaale dewgal ngal. Yani ar-ruknu wa janibu shay'i al aqwa. Te ruknu ko huunde nden sengo ɓurngo tiiɗude e mayre. Huunde nden ko tawata nde gasataa ko e ɓaawo mum. Si ɗum ɗon iwii tun, haray huunde nden nde woodaa hannde kadi. Wa huwa dakhilun fil mahiyya, ɗum no naati e nder huunde nden tigi, wano ɗo si innaama ɗe tugaale ɗo, ɗe ɗo ko arkanul masjid. Ko tugaale juulirde nden. Ni si ɗe ɗo ittaama jooni, ko woni ɗo gaa kon wonata yanay. Idan kala huunde no mari tugalal mum, maa tugaale muɗum. Ɗen tugaale ɗon imma ko hissi, maa ɗum ko maanawi. Ko imma hara ko ko yi'otoo, maa hara ko e nder maana on anndotoo. No dewgal, ko huunde maana, maanayankoore, a fotataa e dewgal no yaha. A yi'ataa dewgal no mahaa ni, hara inna ngal dewgal ɗo imma ngal no njanɗi, ngal no juuti, maa no sembi, maa no ɓawli, maa no rawni. Kono no jogii tugaale, no jogii ko tawata, si ɗum ɗon alaa, haray dewgal alaa. Jooni non ɗen tugaale ɗon, ko ɗen woni e yewtude en ɗo, tugalal, tugalal. Wi tugaale dewgal aranal ngal, tugalal aranal ngal, azzawjaani, ko resondir ɓen ɗiɗo. Si a nani no wi'e meɗen yahude humoygol dewgal, ko tawde humanteeɗo no woodi gorko e humanteeɗo debbo no woodi. Fannin en heɓaali gorko faalaaɗo jiwo, faalaaɗo sonnaajo. En heɓaali sonnaajo faalaaɗo reseede, en du'ataako dewgal. Ko neeɓi wo? Idan, woodegol resondiro ɓen ɗiɗo, gorko hatonjinɗo e resugol e sonnaajo hatonjinɗo e reseede, ɓen ɗon, woodegol ɓen ɗon ko tugaale fii yo dewgal, yo ngal heɓo. Tawa ɓen ɗon kadi, alkhaaliyaani, ko yeewuɓe ɗiɗo, yani ɓe alda, minal mawani, immorde e haɗayɗi jombindirgol. Wayiɗo ɗo hino gorko, faalaɗo sonnaajo ko resa moƴƴi. E hino sonnaajo faalaɗo resede haa, kono dewgal gal saha hakkunde maɓɓe. Oɗa no ɗaɓɓi ko resa haa no aani de hoore mum no lahi. Oɗa no faala ko resa ɗum haa no embi feetude. Kono eɓɓataako wiigol ɓen ɗon ɗiɗo jooni, awa ɓay oɗa no faala, oɗa no faala. Jooni ñeeñinen waɗen dewgal hakkunde maɓɓe. Ko on ɗum waɗi ko haɗata ɓe resondirgol ngol no woodi. Ko imma kon ko haɗata ɗon, ko sabu ɓattondira. Ko aaden e bandirawo mum, ma ko aaden e bappa mum, ma ko aaden e kaaw mum, ko aaden e ben mum, ko aaden e mo muynidi. Sifa wano non, tawa eɓɓataako fes. Ma ino sonnaajo on ko resaaɗo. Ko woni moodi makko alaa ɗon, faalanoma gorko haa aani de hoore mum, kono e hino gorko faalaaɗo jombude, hino debbo faalaaɗo yiidude e gorko, moodi muɗum, kono ko resaaɗo. Ma ko wonɗo e nder edda, ma ko keefeero mo tawata na alyahuudijo, na annasaraajo. Hiyo, hiyo. Suka on no faala jombude debbo on, kono debbo on ko mo alaa diina fus, ma yaltino diina l'islam, jaɓaali naattude. Inna, "Miɗo faala jombugol o." E o gasata. Ko on ɗum? Ɓay ko keefeero. Ma ko wonɗo e yeeyitaade. Almuhim, ma waani ɗi aroyayno yeeso, si tawi ɗum ɗon no e debbo on, ma no e gorko on, no haray fahin woodegol mum e angal woodegol mum no fota. Idan be heɓen resondirooɓe ɗiɗo, mana debbo faalaaɗo reseede, hato jinɗo e reseede, e gorko hato jinɗo e resugol, tawale hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo si ndaaraama, alaa ko haɗata ɓe resindirgol. Ɗon woni tugalal aranal ngal, en heɓii ɗo élément goo. Jooni noon, ko honno heedi ɗon? O wii, "Wal ijabu wal qabulu." Konngol humindirayngol ngol hakkunde yimɓe ka huwwondire, ko ɓe ɗenngal ngal ferto. Kala huwwondire ɗen, woni ko huwwondiral fii jawdi, woni ko ko yowndiri e dewgal, ko ɓe ɓay haray ko cenɗe ɗiɗi. Honno humindirta ɗen ɗon cenɗe ɗiɗi? Ko konngol ngol. Al ijab, ɗum ɗo ko iwrata, woni ko sincugol ngol, maana konti woodingol, waɗɗingol, ɗum ko iwrata ko sengo waliyu on. Jooni, sonnaajo reseteeɗo on, ko goɗɗo resinta mo. Honno o resinirta mo? Ko konngol ngol, "Mi resiniima o jiwo an ɗo." Ma "Mi resiniima o banndiraawo an ɗo." Ma "Mi resiniima yumma." "Mi resiniima yaaya." Ɗum woni ijaabu on. Ko kanko on o weeɓutugol wonde himo newni yo nde huunde ɗo waɗu. Wal qabul e jaɓugol ngol. Resinaaɗo on kadi ko be o jaɓa. O inna mi jaɓi, mi weltori. So anni mi resiniima o jiwo an ɗo. On tigi fanki, ɓude immi ko nangilal makko yehi. Tugalal go heɓaaki. Wa marsata, ko ɓe o inna mi jaɓi, ɓay na doole. Ɗum ɗo huwwondira ɗen fof, si ko ngeygu. O inna jooni, imma inna, mi yeeyima ɗum ɗo, haa sabakaari. An kadi jaɓa, inna awa, mi jaɓi, soode. Yeeyima parcelle an wonɗo nokku kaari on, million ji haa sabakaari. Inna awa, mi jaɓi. Si mi inni mi yeeyima, a fanki buuɗe, a hollaali, hay a waɗaali huunde e ko hollata wonde a jaɓi, ngeygu sellaali. Ko noon si ko luwingol, ko noon si ko luɓugol. Mi luɓiima ɗum ɗo, fanki buuɗe, luɓal gasaali. Luɓan ɗum ɗo, fanki buuɗe, luɓal ngal gasaali. Luwinan ndu suudu maa ɗo, fanki buuɗe, ɗon kadi gasaali. Nde huuwondira ɗen fuu, finde, fiɓondirgol ngol ko konngol. Jooni non, ngol konngol ɗo telen ka dewgal, iijaabu on e qabuulu on, ko ɗenngal honngal on tigi wowlirta? Maanaa ko haala honka? O wi'i ɗo, "Wala yasihhu", iijaabu on e qabuulu on sellata, "mimman yuhsinu al-arabiyyata", wonande waawuɗo konngol Arabu, waawuɗo ɗenngal Arabu ngal, bi ghayri lafzi, sina hara ko konngol, o inna zawwajtu, mi resini, mi resini, zawwajtuka, mi resiniima, aw ankahtu, at-tazwij aw al-inkah. O wi waawuɗo haala Arabu kan, tawa na o Arabuujo. Maa ko Arabuujo ka, kono himo waawi haala wokka goo, mo waawi Pular, mo waawi English, mo waawi Français. O waawata okkitirde jiwo makko on, o wowla ɗum e ɗenngal wonngal goo, o wowla English, maa e Français, maa o wowla e Pular. Ko bee wowla Arabu. Ko noon kadi mo wonaa Arabuujo on, si tawii mo waawi wowlude Arabu. Kanko ko noon o yaari, oo ɗoo, wallifiiɗo on ɗoo. Jooni noon kadi ka ɗenngal Arab, ko konngol ɗiɗi, o suɓoo goɗɗo e ɗin ɗon konngol ɗiɗi o wowla. Naa konngol tataɓol alaa. Ko imma zawwajtu, zawwajtuka iyyaha, ma ankahtu. Ɗum ɗo ko riwaya e madhab Imam Ahmad. Ko ɗum ɗo woni madhab Imam Shafi'i. Ko wonde ka humugol dewgal, ko bee gooto e ɗii konnguɗi ɗoo ɗiɗi gollitire. Sharia on ko waɗi, ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni aala fii humugol dewgal. Ɗum ɗoo woni ɓoggol ngol. At-tazwij aw al-inkah. Zawwajtuka iyyaha. O zawwijni iyyaha. Resinan mo. Maa ɗum mi resiniima mo. Ɗo woni iijaabu. Qabuulu on kadi, si on tigi no waawi Arab, o naayigol mi jaɓi mi weltike. A wi mi jaɓi mi weltike, ɗa waawi wolde ɗum e Arab. Ala hasab kanko ko yaari ɗo kon ko sellata, ko wiyata qabiltu. Qabiltu wa raditu. Aw, na'am, tazawwajtuha. Zawwajtuka iyyaha. Na'am, tazawwajtuha. Aw, nakahtuha. Kamɓe ɗo ko non ɓe yaari. Konnguɗi goo tindinayɗi o ma'ana. Ɗin ɗon, ka Imam Shafi'i e Imam Ahmad fi hadi riwaya, ɗi waawata ko gollitireede. Fii kala haray, waliyu on e resinteeɗo on hino anndi ko honɗum ɓe faandi e ɗin konnguɗi ɗon, ko ɗii ɗoo ɗiɗi tindinta kon, al inkah wa tazwij, ko ɗum ɗiɗa tindinta. Ma'ana majji on ko gootum, kono konngol ngol wonaa gootol. Wano honɗum? Wano hiba, wahabtuka, wahabtuka iyyaha. Al hiba. Ma al bay'u, bi'tuka iyyaha. Imam Malik e Imam Abu Hanifa, kamɓe ɓe inni, ko goonga, sharia on no gollitiri ɗiɗo konngol ɗiɗi. Kono alaa ko haɗata kadi gollitirgol konnguɗi goo, si tawii ɗin ɗon ma'ana majji on e ma'ana ɗi konnguɗi ɗoo ɗiɗi ko gootum. Ɓe inni al ibratu fil uqudi al ma'ani, al maqasidu wal ma'ani, la bil alfadi wal mabani. Ɓe inni ka haldi fottiiji, ka humugol, ko tasketee ko faandaare nden, wonɓe e humude ɓen, annuyeeji maɓɓe ɗin, ko honɗum ɓe faandi, e ma'ana konngol ngol ɓe huutori ngol, wala, la alfaz wal mabani, wonaa wi'ugol ko konnguɗi ɗiɗo, ko ɗiɗo pet huutortee e ɗum ɗo. Kala konngol tindinoowol ɗum, tawa kamɓe yewtooɓe ɓen, ɓe hiɓe anndi ko honɗum ɓe, hiɓe fotti e ma'ana on no gollitiree. Si min ni mi okkiima jiwo an on, a wi, awa mi jaɓi. Pellet, min e an e tawaaɓe ɗon ɓen, hiɓe anndi ngal dokkal ɗon no serti e wi'ugol jooni mi okkiima telefon an on ɗo. Ko ɗum waɗi si mi inni mi okkiima o telefon an ɗo, a wi a jaɓi, a ƴettii mo hankadi a okkii goɗɗo goo, gooto wi'ataa ma hay huunde. Kono si ni mi okkiima o jiwo an ɗo, a wi a jaɓi, a weltike, a, min kadi mi okkiima o miñan an ɗo. Ɗon en anndi yimɓe ɓen jaɓataa ɗum. Ɓe inna o, wonaa ɗum woni ko faandaa toon. E fof ko dokkal. Konngol ngol ko gootol, ko honno senindiri, ko woowaa kon, ko anndaa kon. Idan ka Imam Malik e Abu Hanifa no sella wi'ugol mi okkiima. Ma mi yeeyiima o jiwo an ɗo, o jiwo an dimo ɗo, mi yeeyiima mo. Wi'a awa. No anndaa ko honɗum woni ko faandaa, ko dewgal ngal. Ɗum non e wi'ugol mi resiniima mo, zawwajtuka iyyaha, ma ankahtuka iyyaha, ko gootum. Ka ma'ana ko gootum, ko konngol ɗin seedi. Idan kamɓe haldi fotti on, naa be wona konngol ngol shari'a on gollitiri ngol tun. Kala konngol tindinangol on ma'ana ɗon no huutoree. Wano woni no masalan ka ngeygu. Miɗo waawi jooni, "Wahabtuka hadha alkitaba ala an tu'tiyani 500 franc." Mi okkiima nde deftere ɗo, kono non a jonnay lan coggu mayre on guluuji 500. No sella. Imaamu Shaafi'i wi ɗum sellata. Haa inna mi yeeyiima. Bi'tuka iyyahu. Aw bi'tuka lahu. Ko selli kon, ko ma'ana on, ko ɗum ɗaɓɓaa, naa be konngol ngol. Si mi ari min ni, ko jelu jonnirtaa mi nde deftere ɗo? Ay ni ko 500 000. Mi yalti 500 000, mi jonniima, mi ƴetti deftere nde, mi yehi. Ɗo ko ngeygu sellungu ken. Ko Abu Hanifa, ka Abu Hanifa e ka Imam Malik. Imam Ahmad men ko on ɗon riwaya woni ko jiccini. Ko non ka dewgal ɗo. Taban o wi'i, kanko be waawuɗo Aarabu ko Aarabu huutorta. Aarabeejo on e waawuɗo Aarabu on ko Aarabu ɓe huutorta ka humugol dewgal. Kono naa forcé, naa be no sella e ɗenngal wo ɗenngal. O wi, "Wa man jahilahuma," mo majjaama ɗiɗo ɗiɗi, ɗum al ijabu wal qabul, tawi o waawataa wowlugol ka haala Aarabu, "Zawwajtuka iyyaha," aw "Ankahtuka iyyaha." Ɗum ɗon ko senngo ijaab on, senngo waliyu on. Tawi o waawataa ɗum, maa ɗum wonaa ɗo e resineede on, o waawataa wiide "Qabiltu." O wi, "Lam yalzamhu ta'allumuhuma." waɗɗaaki mo janngugol ɗi. Innataake ha, ɓay noon ya anndi ko e dimanche aroo ɗo woni humangol ma dewgal ngal. A wa'e to ar ɗo, ar yaw ka Oustaz Ceerno Haadi ɗa, o janngine ko wi'gol, "Qabiltu wa raditu, qabiltu wa raditu, qabiltu wa raditu, qabiltu wa raditu." Mantoɗa no jannga an ɗon haa si hewtoy ɓe ni, "Zawwajtuka iyyaha." Kono te, "Qabiltu wa raditu." "Aywa, qabiltu wa raditu." Na ɓe ɗum. Ma ko noon ɓe na, ɗa anndi a okkitira jiwo ma on e dimanche arooɗo. Awa arɗo men janngine ko honno on tigi okkitirirta jiwo muɗum. "Inna zawwajtuka iyyaha. Zawwajtuka binti Maryam. Aw ankahtuka ukhti Khadija." Jannga ɗon haa hunjo maandito. Tumbodiraama no gollitira lafzu on la. Madama o anndaano law. Berɗum ɗon tumigol ko be o jannga, o woye. O waɗɗaaki. O wi on tumaati, si tawi ko noon, wa kafaahu, yoniimo, ma'anahuma, ma'ana majji kanji ɗiɗi, alkhaasu, hertiiɗo on, bi kulli lisaanin, kala ɗenngal. Ka Pular, ka Sooso, ka Maninka, ka Ɓerse, ka Faranse, ka Anglais, e kala haala. Haray haala be haala no mari ma'ana ɗum ɗon. Wi'gol mi resiniima ɓiɗɗo an on, ma mi resiniima jiwo an on, ma banndiraawo an on. Haala o haala no mari ɗum ɗon. Haala o haala no mari wi'gol mi jaɓi, mi weltike. Ɗum hara yo huutor kan haala ɗon. Ko selli kon naam, si tawi on tigi wowli e Arab, ɗenngal Arab, enen julɓe ɓen, ɗenngal Arab ko huunde teddunde ka meɗen, sabu honɗum? Wonaa sabu Arabu ɓen. Ko sabu Alqur'aana e Sunna. Alqur'aana on ko ɗenngal Arab. Allah suɓii ɗenngal Arabu ɓen, o cippiniri Alqur'aana on e ngal ɗenngal ɗon. O suɓii Arabu ɓen, o neli Nelaaɗo, Nelaaɗo ko e ɗenngal Arabu wowlata. Jooni, fii ya anndu diina kan, anndugol luggungol, faaminingol moƴƴi, no hatonjini ka jannga ɗenngal Arabu ngal. Ɗum ɗenngal Arabu ngal no teddiri sabu ɗum ɗon weli goɗɗo, metti goɗɗo. Weli goɗɗo, metti goɗɗo, ɓay tun Allah suɓike ɗenngal maɓɓe ngal, o cippini deftere makko nden e ngal ɗenngal ɗon. Ngal ɗenngal ɗon ɓuri ɗenɗe luttuɗe ɗen ngon sengo ɗon ye. Ɗum waɗi si a juulay, ko e ɗenngal Arabu juulata. Wonɓe wiide no a fira e ma'anaaji ɗin watta e ɗenngal ma an kadi, Fatiha on watta e ɗenngal ma, kabbiraali ɗin, sami Allahu man hamida, rabbana wa lakal hamdu, ɗum fof an kadi waɗa tarjama ma'ani ka ɗenngal ma, ko ɗayne ɓe woni, ɓe ɗayna e hoore maɓɓe woni. Ko racisme yaagal ɓe faala hollude hay ka nder diina. Ka diina noon ɗum gasata. Idan, si tawi ɗa waawi Arab, a wowli ɗenngal Arab ngal no moƴƴi. Kono noon naa be, ɗa waawi humugol dewgal ngal e ɗenngal maaɗa. Jooni noon, oɗo ijaabu e qabul. En anndi ijaabu on ko telen, normalement, ɗum ɗon ko telen waliyu on duwa iwrude. Kono enen, en attora e talabu on, ko ɗum ɓuri heewude. En attora e talabu on, konti qabulu on, si waɗen ijaabu on. Ko resine lan jiwo mon on kaawan kaari, haɗa lan faala yon okkan jiwo mon kaarijo, ma yo resinan jiwo mon kaarijo, dewgal sunna e farilla. Ɗo ko talab, na ijaabu. En awa, mi resiniima jiwo an kaarijo. Ko ɗon woni ijaabu on. Jooni noon, si ko ni, ko o siiga ɗo adduɗen, hato ñinnan waɗa qabul, puisque waɗi talab aslan. Allazi qabila huwa allazi yatlub. Mo, yani, si goɗɗo torike, haray hato ñina, so heɓi hato ñina, ka o inna kadi awa mi jaɓi. A eri mo faalano. Ɓay jaɓi on ko yen anndu ko o d'accord. Tawa ɓay ɗum, jooni non ko kanko atti toraade. Iye, ɗon ko d'accord wa ziyada. Ka. Tayyib. Kono ɗon kadi ɓe ɓenna, wi a jaɓi a weltike. Tawa miɗo jaɓi weltike, kono asi mi tori. Hein? Donc kono ɗon fayin kadi no junniti seeɗa. Ko haani kon ko waliyu on attoto wiide mi resiniima. On tigi inna awa mi jaɓi. Kono, li anna al aadata jarat ala hada taqdimu talab, no dagi. O wi ɗo noon kanko, fa in taqaddama al qabulu lam yasihha. Si ko jaɓugol ngol atti, haray sellata. Ɗo si tawi ko jaɓugo inna, awa, mi jaɓi. Honɗum? Mi jaɓi si ɓe okki lan. Awa, mi resiniima jiwo an on. Ɓe hatta ɗon. En o yawino mi jaɓi taho. Tawi hay o annda ka ko on o jonna. Kono noon no ka ɗuma. Kono maana on no annda ko ɗum joɗɗini ɓe ɗon. Maana ɗon kadi awa hay so o wi mi jaɓi, honɗum ko ɓe okkatanmi ko. Tawi habo haa ɓe okke. Tawi awa men okkiima. Ɗo ɓe fillito awa mi jaɓi kadi. Am no jaɓugol ngol no haani ka wona ɓaawo okkegol ngol. Hara ko ɗum noon sakkiti. Na junnutugol ngol si tuta. Amma enen ɗo ko talab, wona jaɓugol taw, ko talab. Resineelan, ko toragol. Resineelan, awa men resiniima. No moƴƴi noon, yo on tigi wattu ɗon kadi fayi, mi jaɓi, fii kala, mi jaɓi on no e nder resineelan o. Wa in ta'akhkhara, si tawi jaɓugol ngol leeti, neeɓiti, anil ijabi, gay waɗugol ngol, okkugol ngol, sahha, haray no selli, ma dama fil majlis, ɓay tun ngol jaɓugol ɗon ko e nder tolande nden ɗum waɗi. Tawa kadi walam yatashaghala, ɓe sogolinali, ɓe hilnaaki bima yaqta'uhu, kono taƴa ɗum ɗon. Jooni ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi jaaɓondirteeɗi. Mi resiniima, e mi jaɓi, ɗiɗo konnguɗi ɗiɗi, ɓay konngol bee ko senngo iwrata. Mi resiniima on ko senngo waliyu on. Mi jaɓi on ko senngo resinteeɗo on, maa mo o lontini. Ɗiɗo fota e pottondirde haa accira. O yenna, "A, mi resiniima jewo amen on." Jooni ɗo ƴe adde kaɓɓe goroɗen ɗon. Ko on addo on haɓɓe tororde e tortorde. Ii, awa hino ɗo, nde ɗo ko haɓɓere goro bolonda. Awa 500 000 no jokki ɗon. Awa ɗo ko du'orde dewgal ngal, si tawi ne ɓe okki en. Awa ɗon kadi 100 000 no jokki ɗon. Awa ɗo ko haɓɓere quartier on, 20 000 no jokki ɗon. Awa ɗo ko tororde, ɗum ɗo kadi ko tortorde. Ɗum ɗo ko kamen yahayno toon, men waawali yaade. On hewtinanay men ɓe toon. A ɗum ɗo ko fii maamiraaɓe. Jokka ɗon haa, ina. Awa mi jaɓi. Tawa e miije taw ko on no ngo jaɓi. A, ɓe okkino mo gila naane. Aha, ko jooni no ngo jaɓata. Tashagalu, ɓe hinnike goɗɗum ngo, ɗum ɗon bonnay. Ɗum ara be fuɗɗite, siiga on be fuɗɗite. Awa jooni, he, menen min faamanaali on ɗo, onon ɗo. Ɓeya okkino to gila naane, woni ɗo ko ɓuri minti 10, yo on waɗ ɗo, naɓa ɗo kaɓɓe, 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 kaɓɓe. Non so wiya jooni, awa suka on, awa jaɓugoy, awa mi jaɓi, laawi ɓe fuɗɗito. Amma so ɓe wi jooni, mi resiniima jiwo an on. On tigi wona e ɗaɓɓutugol taw tengen on seeɗa. A, mi jaɓi, jaɓi, mi weltike. Seeɗa woni hakkunde mum, ɓe nanngaali golleeji goɗɗi goo, ɗum ɗon haray ella alaa. Ɗum noon, iijaabe qabuulu fuu, si ko ngeygu kadi ko noon, mi yeeyiima ɗum ɗo. Woni seeɗa on tino ndaara taw mbuuɗi. Accu an ndaara ko jiifa on ko tawgoy. Ɗumanno ɗon annda, min way. Awa, way, mi jaɓi. Ɓe sertaali. Amma ɗin ɗon ɗi ɗino, si tawi jooni Wali on inni mi resiniima jiwaan on. Suka on immike ɗon, o yaltita, o yahi o salligoyke. Yaasi o ari o inni, "Awa mi jaɓi, mi weltike." On siiga ɗon moƴƴaali. Fuɗɗita, puisque on serti e majlisi on. Amma si on jooɗi nokku ngootu, o nenni, haa on tumaati o wi'oyi, "Awa mi jaɓi, mi weltike," madama on sertaali ka majlis, on hilnaaki kadi goɗɗum, on neeɓaali ka majlis, on yo golla piiji goɗɗi goo, ɗum ɗon hino yona. Ko noon kadi ka ngeygu, si mi inni jooni mi yeeyima ɗum ɗo haa saabakaari, en habbelan ɗo. A yalti, a yahi ɗa, a nootoyke téléphone, masala, ma a salmini toon goɗɗo ma, kala ko, a yiwi ka mi woni ɗon, a yahi nokku goo, a artoyi, a inni, "Awa mi jaɓi," ɗum ɗon en fuɗɗito siiga o. Haray marsaali. Tashaaghul on jooni no waawi wonde jooni, inna amen resiniima jiwo on. Dewgal sunna e farilla. Tun tawa téléphone on soni. "Allo? Alaa to wonɗon e yewta ɗon, yewta ɗon, haa." Gayna noon, accane na hakke de, awa mi jaɓi. So tawi haala kan ni juuti, ɗum ɗon haray ko yo fuɗɗite. Fuɗɗite siiga on. Fuɗɗite. Ɗum waɗi, on anndi ngol o siiga ɗo, yani ngol konngol ɗo, mi resiniima, mi jaɓi. Ɗum ɗo ko, ndaare ka o addi ɗum ɗo ko e tugaale dewgal ngal jeyaa. Ko ɗum waɗi ɗum ɗo haanaaka fijireede. Ko goonga lontingol no gasa. Tawkiil. Waliyu on no waawi lontinde, khaatibu on, wonɗo ƴamude on, no waawi lontinde. Kono, ko lontinta ko mo alaa ɗon. Ko lontinta ko mo alaa ɗon. No haani si tawi waliyu on no ɗon, ɓurɗo jeyde jiwo on. Hara en yewtoyay to e dambuɗe arayɗe ɗen, hombo woni waliyu, ko hombo haani okkitirde jiwo on. No waawi wonde hara jeyɓe jiwo on ɓe buy ɓe ɗon. Hara ben makko no ɗon, bappa makko no ɗon, ben makko mawɗo no ɗon, soro makko no ɗon, neene gootooɓe makko, baaba gootooɓe no ɗon, baaba gootooɓe no ɗon. Ɗon, ani gorol ngol no ɗon bus. Jooni noon ɓee ɗoo fof, si ɓe ɗoo ko hombo handi mo e okkitirde? En janngo e ɗum yeeso. Si tawi oo ɗoo no ɗoo, wota o woni wiigol, "Awa, jooni ara bappa en kaari ma, ustaas kaari ara men halfini on ɗon fii okkitirgol mo." Yen heewi waɗde ɗum, kono etoɗen changé ɗum. Ko dewal ni, ɗi konngol. Ko ɗum waɗi no heewi ka ɓen halfinaaɓe, ɓe wowloya konnguɗi o siiga ɗo, hara naa no haani wowlirde non. Hein? Men, yani okke men, men okka kaari. Ma men resini on. Jiwo, alhamdulillah, awa gorol e dewol, ɓe fof, Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, wowla ɗum taw argument ji, ha, inna awa jiwo mo arɗon ɗo fii mum on. Alhamdulillah, on tawa men firtaali. Hara men resini on jiwo on. Haala, huunde waɗaaka. Marsaali few. Puisque naa ɓe fof resata jiwo. En aroya yeeso, la budda an yu'ayyana al-mutazawwij, wa kadhalika an yu'ayyana al-bint. Mi resini on jiwo amen on. Si ɓe mari jiwɓe buy, ɗon kadi haray marsaali few. Mi resini kaarijo jiwo amen kaari. Ɗi sigaaji ko ɗi ɗo, sharia ko ɗum ɗo ɗaɓɓi. Ɗi kaɓɓe goro, kaɓɓe, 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 ɗum haaju sharia alaa e ɗum few. Ko sharia on lanndi kon ko seeɗa ni, kono bee ɗum ɗon waɗee. No sharia on wiiri non kadi. Kono enen, fayda aada, al aada tagat. Aada on feƴƴiti fewtelen ka dewle ɗo, fina tawaaji ɗin ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ko ɗin ɓurɗen hittinde fayda edi ko sharia on lanndi kon. On taway ɗo jooni goɗɗo no finansa ɗo e fii peera, finansa ɗo wano 20 millions, 25 millions. Tawa no teŋe on, ko sharia on lanndi kon, o wi'ata ma en waɗi 500 000 teŋe, ma 1 million. Tawa, yani, ko yarete ka salon kon tun, tawa no ɓuri ɗum. Ko luwiroyte piiji, woɓɓe goo luwoya ay salle réception. Tawa ɗum no ɓuri teŋe on. Piiji ɗi tawata ɗi sharia landaaki few, tawa ɗin no ɓurna, no hittina fii muɗum, ɓuri teŋe on. Bal teŋe on fayra no ronke waɗede fes, kono ɗin non si waɗaaka, mburano laattaako few. Ɓe, non, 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 gasata, gasata. En farli piiji goɗɗi goo, ɗi wonaa farilla few, en acci ko woni farilla. Jooni, ella alaa ko tawata sharia on haɗaa kon, ɗen waawi waɗde. Kono attoren taw jonnen sharia on ko sharia on wi'i kon taw. Yo ɗum jogo priorité. Ɗuɗɗingol ka teŋe no ɓuri bonnugol mbuuɗi e piiji, no wi'irɗen non, luwoygol saalji, yahgol ka waɗa réception, naɓugol jiwo on ka salon, e yoɓoya toon mbuuɗi ɗo manno, ɗum ɗon fof, yani, umuru ma anzala Allahu biha min sultani. Hay so tawi haɗaaka, kono ta ɗum ɗon ñaamu ko haɗaa kon, ɗum won ala hisaabi ko tawata sharia on no yamiri. Idan o wi ɗo, "Wa in tafarraga qablahu batala," si tawi ɓe seedi ado jaɓugol ngol, haray boni. Oya okki, oya jaɓaali taw haa ɓe seedi ɗo. Imma goɗɗo e maɓɓe immike yahi acci oya. Ma ɓe fof ɓe yaari, o yaari ga, o yaari ga, ɓe fottoy toon, "Awa, awa, mi jaɓi ko okkuɗon mi ko." Haray boni. Bi maana boni on, ko on siiga ɗon on ɗon boni, haray ko ɓe o fuɗɗite. No wi'irɗen ni jooni, iɓe inna jooni, "Awa, awa, okkee men, men okka kaarijo. Ma men okki on." Si karamokooɓe non, ɓe foti wi'de, "Non, non, oɗo siiga boni, fuɗɗite." Si ɓe fuɗɗitike ɗon, ɓe addi siiga moƴƴo, ɗum haray ella alaa, haray moƴƴintinna, haray moƴƴiti. Kono ɓe rectification waɗe, ɓe rectifié. So waɗi faljere, "Okkee men, men okka mo." Awa, men okki on. Ɗum non haray boni few, ko yo fuɗɗite. Hein? Wi ko non wi'gol men resini on, hara toɗɗaaki gorko on, ɗum ɗon kadi haray siiga on ko bonɗo, ko yo fuɗɗite. Ko non wi'gol men okki on jiwo amen on, jiwo on. Si naa hara ko jiwo gooto o mari. Tawi non ko jiwo gooto o mari, mi okki on jiwo an on. Haray ella walaa, si naa non ko ɓe on tigi toɗɗora mo, ko o annditorta wonde ko kanko tun, jiwo an kaarijo, ma jiwo an wonɗo e janngude ka lekkol kaari, ma jiwo an daneejo on, si ko onon tun woni daneejo, jiwo an juutuɗo on, jiwo an labaaɗo on, jiwo an mo kaari woni e ne'ude on, jiwo an wonɗo telimile on, tawi ko gooto o mari toon. Sifa ɗum, ɓe o addoya ɗo ko hollata wonde ko kaarijo, hara fof anndi ko on ɗon dewgal ngal humana. Inchallah, ɗum ɗon aroyay ɗon mazid min at-tafasil. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko wonɗen gollude kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. Salaam wa barakatuh. Na? Wano. Eyo, findina jomba on. Findina jomba on, ɗum ɗo en addi. O. En tout cas, si tawi woni jiwo on naɓaaka ka gorko on, ɓe yiɗaali fes, haray ko khilaful awla, ko haani kon taho, ko humugol dewgal ngal si naɓa jiwo on ka suka on. Kono jooni ɓe yaltini ɗo kadi mode o findina jomba. Ɓe waɗa kamɓe sonnaaɓe nguru nguru maɓɓe nden bimbi, tawa dewgal ngal ko humoyte, yani ɓe waɗa, ɓe jomba, ɓe ɗumanno, ɓe waɗa fof ko watte kon, tawa dewgal ngal ko ka fana humoyte. Ɗum ɗon fof wonaa ko haani, ko haani ko humugol dewgal ngal tawa. Dewgal ngal haani humeede tawa, ko woni farilla ko haana waɗeede tawa. O satti o, ko satti kadi taɓe, si ɓe findini jomba, findini ɓe jombi, taɓe naɓiri ka suka on de, taw hara ko yette sojo o hewta tun. Awa, tawa mo hawji ɓe bonna muranno. Dewgal humaaka, awa, ko ɓuuɓata ko lanni yoolaade. Amma jooni, wano naɓugol woɓɓe goo ɓe innay, si tawi suka on ko ka leyɗe Porto woni, ko gaɗa keeri, ɓe innay ɓe jaɓata ɗumannaade haa visa heɓo haa o naatoya. Non ɓe huma dewgal ngal. Fii wota ɓe humu ɗon, o ronka heɓoyde no o yaara, o inna o accitata. Ɗum kadi no Arabɓe yango ɗon haa ɓe ronka. No mi accitata min ɗo ko ɓeyngu on, ta o arata, o naɓata, o accitata. Ɓe fallo ɗon, wona ndolinwal ka daande. Woɓɓe inna noon a naɓay mo taw. A naɓi mo tumaati noon men okka. Si tawi wonaa ka sagataango cipporoy, ko ka waliyu makko goo o cipporoy, ɗum hara ella alaa. No waawi o yaha taw, on tumaati noon si dewgal ngal hume. Wa billahi tawfiq. Naam. Ii, no waawi jaɓude, na ella. Ɗum wiyetee alhiba. Alhiba'u ko kala ko gorko faalaaɗo sonnaajo on, ko o naɓi fii no heɓira sonnaajo on. O naati ɗo dolokke baaba, tiggaare yaayira, wudere neene, paɗe jaaja, molteteeɓe jeejoye toon satta hunndukooɓe, na wayno ɗo wallitora ɗum ɗo téléphone iPhone, tawa haray ko yon foddi e ɗum. Sifa wano ɗum ɗon fof haray na ko bonnata. Kono honto muraadu woni? Ɗon ɗon fof naati e ko wiyetee teŋe ko. Si tawi jooni wono e feewaali, innama jooni ko e jonnitu teŋe o. Ɗon ɗon fof bappa en ko jonnano kaawe en e yaaye, ɗum fof ɓe artira. Kono enen ko hiwra ɗon kon ka majlisil aqd, innama jooni awa ko 1 million, ɗum woni teŋe o. Tawa no gasa o moltinoke o joni to wudere yaaye, joni toon 1 million, dolokke baaba 500 000, awa, ɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗon fof, kullu dhalika dakhilun fi musamma al mahar. Tawi teŋe o yo jonnite, ɗum ɗon fof yo ɗum. Ko woni naata ka teŋe wo, ko frais pera o. Kono ko lutti kon kala ko o waɗi. Fii no hendora jiwo on, fof ko e mahar jeya. Wa billahi tawfiq. Naam? Anndi ko wiɗen kon, o ijaab wal qabul ko tugalal e tugaale dewgal ngal, fii yo sellu. Si tawi jooni goɗɗo halfinaama yo resin, o inni jooni awa ɓe halfini lan resingol o jiwo ɗo. Ɗum ɗo ko khabar, ikhbar. O humputo wonde ko ɓe halfinii mo. Kono waɗaali golle ɗen taw. Waɗugol golle ɗen ko inno awa, ɓaawo ɓe halfinii lan resingol jiwo on, haray o jiwo ɗo mi resinii mo o suka kaarijo. Ko ɗon woni ko haani. Jooni noon si tawi kono wirɗaa ni, mawɓe ɓen ɓe waɗi sattere feere, ɓe wii kamɓe ɓe okkataa suka on. Si ko suka on tori ɓe okkataa, ko mawɓe ɓen. Suka on kadi wakkilaaki. Mo waawi yawde yiidoya e mawɓe jiwo on direct, ɓe ndaara ɗum seedeeɓe ɗiɗo, makko baaɓe ɗiɗo. O, mawɓe jiwo on ɓe inna, "Hey, mi resiniima o jiwo amen kaarijo." O inna, "Mi jaɓi." Yo taw tun hara makko baaɓe ɗiɗo no ɗon hoolaaɓe, hara na yette sooɓe de kadi. Hara ko makko baaɓe hoolaaɓe yoni seede lanni. Kamɓe toon ɓe ari gilde, na ɓe mooɓa jamaawi. Yo taw tun hara yimɓe ɗiɗo no ɗon makko baaɓe, hara ko hoolaaɓe. Aray gasi. Aray huwaaki, aray seewa on heɓaaki. Puisque ɓe waɗaali. Ɓe wii ɓe halfinama ɓe waɗu, kono ɓe waɗaali. Naam. Non, non, ko aada. Jooni ko ɓe wiyata kon, nattugol njomba taw ka mawɓe muɗum artiroya mo. Ɗum ɗon ko hakkunde okkuɗo e okkaaɗo e okkitiraaɗo. Kamɓe anndi, so tawi ani suka on o wakkilike njomba makko yaha wonoya toon balɗe, kanko anndi ɗum ɗon, ɗum ɗon, an min woni ɓeyngu makko, humugol ngol selliino. Jooni honno wondirta e ɓeyngu makko? Ko balɗe jelu o wonata ɗon, si o yaha ka mawɓe makko ɓen? Kanko anndi. O faala mo wonde ɗon duuɓi 2 hara o yahaali ka mawɓe makko ɓen. Wonaa be wi'e jooni awa yo nattito taw wonto o artoya kadi. Ɗum ɗon ko kanko o faamodira e mawɓe ɓen toon.